Rahim. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazana law shi'ta sahla. Sahhil lana umurana, fahhimna durusana, wanfa'na bima 'allamtana, wa zidna ilman nafi'a. Haray darsu men on ko humondirɗo e darsu thani wa sab'un, darsu 72, fii ko yowondiri kon e aqida on, wonɗen ƴettude khasa'isul aqida al islamiyya, al aqidatu rabbaniya, ko on ɗon ari, nden arde no toɓɓere ɗimmere nden aqidatul fitrati. Ko ɗon immoton sikki. Aqidatul fitrati. O wi, "Aqidatul islami muttafiqatun ma'al fitrati. Wa hadha huwa sarihu qawla Allahi azza wa jalla, 'Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, la tabdila li khalqillah, dhalika ad-dinul qayyim, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun." Wi aqidatul islam, finde l'islamu on, ko nde fottunde e tagudi no neɗɗanke on tagira non, e muulande neɗɗanke on. Finde l'islam nden no fotti e ɗum ɗon, hino woni huunde wootere, hino yiitidi. O wi ɗum ɗon no ɓanga, no ɓangi e konngol Allah towɗo on, ka Allah daal ɗon, "Fa aqim wajhaka lid-din." Ñinnu tabintina yeeso maa ngon wonande diina, ka diina hanifan, ha diina feewuka, accituka diinaaji ɓoyliiɗi ɗin fof, kañum woni diina tawhid. Ɗum fitratallahi allati fatara annasa alayha, ko tagudi Allah ndi Allah tagi yimɓe ɓen e muɗum. Yani nde ɗo finde ko yaadunde e no Allah muuliri no yimɓe ɓen, o muuliduɓe e muɗum. Ɗum noon, la tabdila li khalqillah, wattitugol alana wonande tagu Allah ngun, zalika ad-dinul qayyim, ko ɗum woni diina ñiiɓuka kan, diina feewuka kan, walakinna akthara annasi la ya'lamuna, kono ko ɓuri heewude e yimɓe ɓen, ɓe annda. O wi, wa sarihul hadith nabawi, ɗum kan no laaɓi, no ɓangi e o hadise nelaaɗo ɗo, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki hon ɗum, "Kullu mawludin yuladu ala al-fitra." Kala jibinaaɗo, o jibindinte e tagudi diina, e tagudi l'islam, o jibindinte e mum, haray mo wondi e muɗum, ay alal islami, ko e hoore l'islam on, on tigi o jibindinte e muɗum, haray mo wondi e mum, o arday e muɗum, fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Ittata oɗo tagudi l'islam ndi o tagida e mum ɓaawo nde o jibina, haa o mawna seeɗa o sendira goɗɗum, ko ɓee ɗo woni yiltude noone tagudi makko ndin e no o tagira non, ɓe huccina mo e goɗɗum ngo, ɓe longina mo goɗɗum ngo o, tawa hinaa ko o yaltidi e muɗum kon ka aduna. Wano honɗum? Wano wattugol mo alyahuudaajo. So o ne'iraama wano alyahuuda ne'irta non, ma o jonnaama alyahuuda yo ne'u, ma ɗum o anndinaama jikkuuji alyahuuda, imo wontude alyahuudiyankeejo. Si tawii woni o jonnaama annasaara yo ne'u mo, imo wontude annasaarankeejo. Ma o hollaama jikku annasaara, hay si tawii woni wonaa annasaara ɓen ne'i mo, kono si tawii ka o ne'i ɗon ko jikku annasaara woni ko wonaa ne'oreede ton, himo wontude annasaara. Aw yumajjisanihi, ma ɗum ɓe watta mo majus. Majus ko yimɓe rewayɓe e ko hinaa diina wo jippii ka. Woɓɓe no wi'i wondema ɓe majusiyankooɓe ko e nder leydi Fursu ndin ɓe ɓurnoo wonde. Majusiyankooɓe ɓen ko e nder leydi Fursu ndin e Iran ɓe ɓurnoo wonde. Yani ko toon lasli maɓɓe mbura anndeede, ɓay Cheikh en no ɗo ɓe ɓanginanay en ko homɓe tigi woni majusiyankooɓe ɓen. Yani si tawi o ne'aama ndin needi ɗon, ma o jonnaama ɓen ɗon yo ne'u, haray ko ɗum ɗon on jikku ɗon kadi o woni mawnidude e mum. Bi ma'ana ko wonɓe mo ne'ude ɓen woni waylude tagudi makko l'islam ndi o tagida e mum, o yaltidi e mum ka aduna ndin, hina ndin o woni ardude e mum, ko l'islam o woni ardude e mum. Ɓay Nelaaɗo maaki, "Kullu mawludin", kala jibinaaɗo, o jibindinte e needi e l'islam, ko wonɓe mo ne'ude ɓe woni yiltude mo, no huccintinira mo ka ɓe naɓiri mo o. Zakara al hadis, o wi o janti hadis on. At-tahwida wa tansira wa tamjis, wa tamjisa, Nela sa sallam ɓe janti hino ka nder hadis ton, ka ɓe janti ɗon wontugol at-tahwida, wattugol al-yahud, wa tansira e wontugol annasaranke, wa tamjisa e wontugol majus, wa lam yazkuril islam, ɓe jantaki wonde makko mawɓe makko ɓe wattata mo kadi julɗo. Wona kamɓe wattata mo l'islam o, neɗɗo anduɗo l'islam, wona kamɓe woni mo wattude julɗo. Wa lam yaqul ɓe ma kaari aw yusallimanihi, ma ko wonɓe mawɓe makko ɓen ɗiɗo wattata mo julɗo. Fadalla ala anna al-islam fitratullahi fala tahtaju ila ta'thirin min al-abawayn. Ɗum ɗon tindini tawde Nelaaɗo wattal ɗum ɗon e ɗiɗa, tindini honɗum wondema l'islamu on ko tagudi Allah ndi tawata himo tagidi yimɓe ɓen e mum, himo muulidi ɓe e muɗum. Ɗum ɗon haton jina ka tawata ko mawɓe ɓen ɗiɗo battinta e on tigi. Wonɓe mo newde ɓen nde ɓe battinta, o tagidete e muɗum, ko si ɓe ittay mo e muɗum, ɓe naɓa mo nokku goo. Amma al adyanul ukhra, amma diinaji go'o, min yahudiya wa nasraniya wa majusiya, fa hiya min talqini al abai wa ta'thiri al bi'a. Maaki ɗin ɗon haray diinaji go'o, immorde o diina al yahuda, diina an nasara, diina majus, ɗiɗo diinaji ko longinde immorde e mawɓe makko ɓen, ko ɓe andinta mo kon, ɓe ne'ira mo kon, ko ɗon o woni ƴettude, ina ɗum haray o tagida e muɗum. Ko wano non kadi ko battingol nokkure weeyo ka on tiine iɗon, al bi'a, yani nokku ka on tiine iɗon e ɓe o ne'odi ɓen e jama mo o wondi on, ko battingol ɗiɗo ɗiɗi sansata mo, adda mo e ɗiɗo diinaji. Wa ilayka amsilatun ala ittifaqi al aqidati al islamiyyati ma'a al fitrati al bashariyya. Haray ino ɗo ni jaɓu ɗiɗo misalji ɗi tawata hino fotti wondema finde l'islamu nden e muulande neɗɗanke yaagal ngal, ɗum ɗon ko no yiitidi, no woni huunde wootere neɗɗo on o muuldete e muɗum. Al misalul awwal, misal aranal ngal, wujudullahi ta'ala wa wahdaniyatuhu. Woodede Allah towɗo on, e wonde Allah ko o gooto. Yahtadil insanu bi fitratihi salima anna lil kawni ilahan wahida. O wi neɗɗo on e tagudi makko hisuni ndin hara ndi waylaaki, ndi jiiɓitaaki, no Allah tagiri mo non, ɗum ɗon no fewna neɗɗanke on, no hollira mo, mo feewira sabu ɗum ɗon anndugol honɗum wonde oo ɗoo weeyo, nguu tagu sutaangu ɗo, nguu tagu no mari reweteeɗo gooto. Wa iza ktafat hazihi lfitratu, si tawi woni ndi ɗo non tagudi muulande nde neɗɗo muula e muɗum nden, ɗum ɗon suuɗitike e alhaaliiji, ɓay no ara haa e goɗɗi goo waɗa haa tawa neɗɗanke on fitra makko, yani muulande nde muula nden jikku lislaamu yankon piiji goo no ara, ɗum ɗon suuɗa ɗum ɗa. Wano honɗum fi sa'ati lahwi wa raha. Saanga neɗɗo heɓi, yani saangaaji samakalaaji ɗin ari. E saanga neweende e ɓuttu pandi, e hoolaare ari pandi wo, no waɗa haa ɗum ɗon suuɗo e haqqille neɗɗanke on, fa innaha tazharu inda shiddati wal bala. O waɗi haray ɗum ɗon hay si suuɗike ɗi sa'iji ɗa, kono si satte nden ari tun e jarrabuyeeji ɗin ari, tagudi neɗɗanke on tigi hollay mo yo anndi to awa e neele jeyɗo ngu kam no woodi haa on, jeyɗo ngu tagu no woodi, taguɗo ngu ɗo haa naɗo reweede on no toon, sabu na on tii fewtay kisan o inna Allah, Allah. Anndi haqqille makko ɗen artay kisan saanga satte nden e saanga jarrabuye. Hay si tawi sewndo neweende e samakalaaji ɗin ari, on tigi yejjiti haqqille ɗen suuɗike toon, kono ɗe artay kisan. Hiɗen anndi, en yiyay ɗo buy, hay ɓe hina julɓe, tawa ɓe giri, ɓe alaa ka l'islam, kono si ɓe maapike, hiɓe fewta hay e julɓe goo, ɓe inna torane men dey Allah ka. Hara ɓe giritaaki l'islam on, kono ɓe inna torane men Allah. Ma si annde ari e leydi ndin fof fewtay, taw ɓe no jaɓi l'islam moƴƴa ma jaɓa fof fewtay, e julɓe ɓen, ɓe inna torane en Allah. Wano ka juulirɗe si maapaaje goo fewnike e nokkeeji goo, ta ko huuɓitu ɗum, en waɗane en ɗum ɗo, waɗane en ɗum ɗo, janngane en Qur'aana. Hara ko ɓe goo hay si ko julɓe, tawa kono ɓe wooli innde Qur'aana ma janngugol Qur'aana wo si tawi ɗin alhaaliiji ari. Sina ɗum haaju maɓɓe alaa e woolugol fii ɗum ɗon. Ɗum ɗo haray nde sattede nden ari, haqqille ɗen artay kisan hii, wondema neele tago, jeeɗo nde tagore mo nde tagore hani rewde non toon, par ce que on ti fewta e on ɗon kisan e ande mum ɗen. "Walaw khuliya an-nas fima baynahum wa bayna anfusihim." Si tawi joni yimɓe ɓen accidama hakkunde maɓɓe e wonkinji maɓɓe ɗin, "wa lam yaqa'u tahta mu'athirin", hara ɓe heɓaali battinayɗo, ma hunde nde no battina, wano needi mawɓe ɓen, ma needi lekkolji ɗin, ma needi jama mo ɓe wuurdi on e mum, hara ɗum ɗon heɓaaki, hara ko mu'athirin kharijiyin, hara ko tata ko hunde waɗayde batte, i kene yankore wonde e kene, hara kono ɓe tagira noon, ɓe accida e wonkinji maɓɓe ɗin, "la qarru bi wujudihi wa wahdaniyatihi subhanahu wa ta'ala." Ɓe tabintinay kisan, ɓe ñinna woodede Allah e tawde makko ko o Allah subhanahu wa ta'ala, tawde ko o gooto, kanko o mo laaɓal e towal woodani. Kono ɗum ɗon tawi goɗɗum ngo ɓisitike o, hande kadi tagude yani hisundi ndi ɓe tagida e mum ndin, ndin ɗon majjita, goɗɗum ko woni kene kon ara buuma ɗum ɗon. Al misalu thani, al imanu bil yawmil akhir. Misal ɗin manngal gomɗingol ñalaande laakhira nden, ɗum ɗon kadi no ɓangina wondema tagude neɗɗanke on, kañum e finde l'islam nden, ko hunde wotere ko yaaru ɗum. Al imanu bil yawmil akhir, gomɗingol ñalaande sakkitin nden, fitratun fatara Allahu nnasa alayha. Haray ɗum ɗon ko tagunini tata Allah muuli yimɓe ɓen e muɗum, gomɗingol ñalaande sakkitin nden. Fa kullu insanin yash'uru bi qararati nafsihi annahu lam yukhlaq li mujarradi hadhihi al hayat wa tilka al mudda al qasira. E kala neɗɗanke himo so'a e ko tabintinande wonkin makko kin tigi ko tabintinta, si o jooɗike, o miijitike, o junni haqqille, kanko tigi o tabintinana e hoore makko ka wonkin makko, wondema o tagaaka fii kun ngurndan hun daɓɓi ɗu kun ɗo tun. No woodi faandaare nde o tagaa fii mum. Si tawi o junni haqqille, o junni miijo. Hina fii yo mi ar mi wura kun ɗo koye dumunni hun raɓɓi ɗu kun ɗo tun. Na fii ɗum ɗo tun mi tagira. Eh? Hina fii ɗu ɗan ɗo ngurndan raɓɓi ɗu ɗan tun, e dumunni hun raɓɓi ɗu kun. Wa yahissu min nafsihi kadhalika bi adami nihayati fi shu'urihi wa matalibihi. Ko wano noon o so'a kadi immorde e hoore makko, wano no soyirta ɗo no wondema naani tun o tagi, na fii kun ngurndan hun aduna ɗo tun o taga, no woodi goɗɗum ko o tagana. Ko wano noon o so'ay kadi immorde e wonkinji makko ɗin, e wondema hattode alaa e so'anɗe makko ɗen e faaleeji makko ɗin. E mi ma'ana neɗɗanke hay o faala goɗɗum, est ce que faaleeji neɗɗo no mari hattode? So o heɓi ɗum ɗo, himo faala ɗum toninɗa. So o hewti ɗum ɗon, o hennike ɗum ɗon, ko ɗum tonin ton kadi o faala. So o hewti ɗum ɗon, o hennike ko ɗum tonin ton kadi o faala. Yani faaleeji makko ɗin hattata, ɗi lannata. Ɗum ɗon ko ka wonki makko taw woni suude. Wa fi shawqihi ila alamin la yatanaha. Tawa kanko tigi mo faala, tawa be ma'ana ngurnan ɗan tawata ala hattude. E ngurnan ɗan tawata hattirde ala. Wa kullama wasala ila shay'in talaba ghayrahu. Kala, tuma kala nde o heɓi goɗɗum ko o faalano, hunde nde o faalano, o heɓi nden ɗon, ko wonde goo kadi o ɗaɓɓitude. Eɗen anndi, goɗɗo jooni misal, si goɗɗo naati ɗo jooni, masalan, e janngugol, o inna miɗo faala nde deftere ɗo. Hara ko iranɗo janngugol. So o gayni nden ɗon ko, ina wonde goo kadi o faalte, o inna miɗo faala nde ɗo ɗa. Si o gayni ɗum miɗo faala ɗa. Si ko paykun janngo, on ka o hewti examen o, mo maapi, mo jiɓi so heɓay septième. O inna, "Ah, min si mi heɓi septième, hara ɓernde nde waalike." Ka o heɓi examen, o naati, o yahi ka collège, o ta ɗum ɗon no fanɗi, ko o faala ko on ɗum, ko brevet. Ka o hewti brevet, o ta ɗum ɗon kan no fanɗanimo, ko o faala ko bac. So o hewti bac, ta ɗum ɗon no fanɗanimo, ko o faala, o naato université. Ka o heɓi ɗum ɗon, o gayni, o, "Ah, ɗum ɗo yandi yonata." Ɗum ɗo ko banngal taw ka gandal. Ko wano noon si ko jawni. Si goɗɗo heɓi ɗo jooni, ko yoɓal luwaasi e suudu labaandu, o hoɗa e chambre yaajuɗo e salon muɗum, o inna, "Ah, ɗo haaju sotti." Si woni haa ɗum ɗon timmini mo, hay hunde mankiraamo, ko ɗum o faalete. Wona terrain mum. Ka o faala terrain mum, ko wosoyɓe, "Ah, si mi heɓi terrain, haray ɗo moƴƴi." Ka heɓi terrain mum, ko heɓi o, ko chambre mi faala. Si ko chambre ɗiɗi o darni, o inna, "Ya annexe on gasata. Jooni ko mi faala, ko waɗugol chambre e salon." Ko wano noon o faalete, haa o faale étage ji. Yani neɗɗanke on, kanko tigi mo so'i ka wonkin makko, wondema imo, kuma kala nde o heɓi ko o faalaago, ko goɗɗum ngo kadi on ɗaɓɓitude. Li annahu yajidu ghayru muhaqqiqin lima tatawaqqafu ilayhi nafsuhu. Ko waɗi kanko o taway kisan, o taway e hoore makko, kanko o nde o heɓiri ɗum ɗon, O tawa ɗum ɗon wonaa ɗum ɗon timminanta mo ko o faalaa hewtoyde e mum kon. Ko yani faale makko on e ko o tamƴini heɓugol kon, o inna ko ko mi heɓi ɗo wonaa e ɗum ɗo tun, ko goɗɗum ngo no yeeso ton kadi ko mi faalaa heɓude ton, ko mi tamƴini heɓugol. Min, lima tatuqu ilayhi nafsuhu. Naam. Kon ko tawata wonkin makko kin hino sogga e faade e yahugol e muɗum e faalegol ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Min safa'in la mukaddira lahu. Hara on tino faalaa ko henti ko tawata tuundi wo alaa e mum, ko tuunata. Ko laaɓi ko tawata tuundi yokkitotaako e muɗum. Wa sa'adatin laysa fiha shaqawatun. Ko wano non o faale kadi ɓuttu ngu tawata sonja o alaa e mum. Yani maloore nde ɓuttu ngu o faaletee ngun, ko ngu tawata sonja o alaa e mum. Ɗen anndi yimɓe ɓen, so darti hay piiji bus, no fawde yimɓe e waɗugol piiji goo, ko honɗum ɓe waɗa faalirte, ko faale ɓuttu. Si o lanndike jooni ɗo goɗɗo suttuɗo yarude goɗɗum ko softinta haqqille ɗen, wano ataaya, maa ko nanndi e mum, o lanndama ko honɗum yaranta ɗum, ɓay ɗum ittata heege maa goɗɗum goo, ko honɗum? Haa ko parce que si mi yarii ɗum ɗon, haray mi softi, ɓanndu an ndun softi. Ko honɗum ɓanndu ndun softani, haqqille ɗen softi? Ko fii taw heɓu sonja ka wanki, fii yo wonkin kin ɓuttu. E ko wano en mum, ko wano non bonɓe goo kadi inna no yarde beere nden fii jokkuɓe ko boni, fii sikkugol wonde ma si ɓe yarii ɗum ɗon, haqqille maɓɓe ɗen weltoto, ɗe ɓuttina, hannde kadi ɓe sonja hoy koye fof ɓe alaa haajeede e mum, tawa ko problème goo wontani ɓe. Misal muɗum, yani neɗɗo ka haray mo faalaa tun heɓude ɓuttu, ko tawata sonja o arta ɓaawo mum. Wa mulkin la ya'tarihi zawal. Kañum kadi mo faalee laamu ngu tawata iwgol arata. Sago on ti ko heɓu laamu ngu tawata so hewtii ɗon hannde kadi ngun ɗon iwata e junngo makko. Wa na'imin ka na'imi ahlil janna. Hara kadi mo faalaa neema wa neema yimɓe aljanna ɓen, tawa ko neema luttoowo mo iwata. Fa huwa yahissu bi annahu musta'iddun li hadha. Kanko tigi o so'na e hoore makko ka wonkin makko, wonde ma himo heblani ɗum ɗon, himo eɓɓinani nden hunde. Walakinnahu yatlubu min hadha al-alam jahlan minhu. Kono non kanko o ɗaɓɓay ɗum ɗon e ndee ɗoo tagoore, yani e o ngurndan ɗan o won ɗo ka majjegol makko. Fa inna hadha shu'ur nafsi, ko waɗi nde so annde wonki yanko ɗo, lam yukhlaq abathan wala jazafan, wala juzafan. O wi ɗum ɗo tagaaka ko ɗi so'oreeji makko, ka wonki makko ɗo, ɗum ɗo tagiraaka fii samakala nii tun. Fii yo won ɗon tun tagaama ɗon. Ko woni so'ude kon, so annde makko nden no woodi goɗɗum ko ɗum ɗon taganaa. Ɗum ɗon ko bee neɗɗanke on non annda ko fii honɗum ɗum ɗon taganaa. Ko fii yo so'u goɗɗum. Ɗum no jeyaa e ko tawata kon himo duwaa so'ude diina makko kan e finde nde o tagidaa e muɗum nden. Wala jazafan, wonaa huunde nii tun nde tawata ko huunde nde anndaaka. Mbiyena juzaf, hara ko huunde si ko goɗɗum ko mooɓetee, hara ko mowre nde etaaka. Maa ɗum no wi'ee, yani kala ko tawata huunde nde anndaaki fii mum, wonaa fii ɗum tun neɗɗanke on taganaa. Hara ene woodi ko taganaa, ko duwaa faamirde o so annde makko nde woni so'ude e mum ɗo, hara o wedditoraali e muɗum. Nda wona e ɗo ɗe kisa, ko ɗo darso o wiyano. Haray ɗen daro wano ɗo ɗen, haray ko tawi faamaaki wo, inchallahu, Allah waɗi Cheikh ɓen no ɗo ɗen, lentoɗen ɓe, ɓe ɓeyda en ɓangintinande moƴƴa. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haray mo no mari ko lanndoo e nder darsu on, no waawi lanndaade. E nder darsu on, naam. Ɓee ɗoo no lanndii fii wi'aa ɓen aw yumajjisaanihi. Ko wi'etee majuus, ko kalima on, ko kalima farisiyankeeɓe. Ko ƴetta ɗum e makkus. Haala farisiya kan ko makkus wi'ata, kono arabu on wi'i majus. Ɗum ko jokkuɓe diina wi'eteeɗo Zaradest. Jokkuɓe diina wi'eteeɗo Zaradest, kan diina no wi'e Zaradistiya al-Farisiya. Zaradistiya al-Farisiya, ɓen ɗon ɗen ko naa rewooɓe Allah, ko yimɓe rewayɓe ko heɓi wo katara non ndaygu, kamɓe ko ndaygu ɓe rewata. Ko ɓen wiyetee Zaradistiya, ko kamɓe, ko diina ɓen kan wiyetee Majus, ko rewayɓe yiite, ɓe reway ndaygu fof. Ɓe inni wo ndaygu ngun, ko ngu woni Allah. Ko Allah wi'i, "Allahu nuru samawati." Ko kanko woni annoora on, ko kanko ndaygu ngun no, ko ɗum ɗon rewetee. Jooni non kamɓe ko yiite ngen ɓe rewata. Yiite ngen e ndaygu kala ko jalbi ko ɗum ɓe rewata. Ɓe alaa diina. Ɓe wiyetee Majus. Bon, ko ɓe ɓuri saakitaade ko e nder leydi Farisiya nden, ko waɗi ko kamɓe sinci kan ɗon diina. Zaradistiya al Farisiya, ko ɗum woni lasli diina Majus kan. Bon, haray kan ɗon diina, ko wi'iraa diina wo, ko fii no anndiren, si naa ɗum ko sirku. Naa wiyataake diina, ko sirku. Yani rewgol ko wonaa Allah kon, ko sirku. Ɗum ɗon non ɓay ko ko woodunoo e feƴƴunooɓe e zamanuuji aranɓe. Kamɓe ko ɗum ɓe fiɓunoo ka zamanuuji aranɓe, ɓe inni ɗum kadi diina. Digi fii yo peesindire e Alyahuudu, e Annasaara, e Majuus, e julɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala no jippini aaya ka Alqur'aana, aaya mo tawata no peesindiri ɓen ɗon fuu. Honto Alfa Umaru woni? Eyo, awa ar ɗo, haa programme ma hewti. Janngu aaya on. Inna alladhina amanu walladhina hadu wan nasara wassabi'ina. Ka ko sabi'una? Wassabi'una wal majusa, ne? Wal majus. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Honno aaya on wiiri? Ha? Wa amila salihan fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yani Alqur'aana on kadi yewtiri majusiyanko wano ɓe kontiri non ko diina, fii diina no yewteede, ɗum ɗon yewtiraa ɗon e innde diina. Kono kan ɗon hinaa diina wiyetee, ko sirku. Inna alladhina haadu, wan nasara, wal majus, ɓee ɗoo fof innaa ko diina. Wassaabi'iina, ɓen kadi innaa ko diina. Fen ɗon ko ɗum ɓe konti, tawi ɓe kontiree non kañum kadi. Allah non holli ko hombo woni jogiiɗo diina kan, ko man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ko gomɗinɗo Allah e ñalaande sakkitorde nden, gomɗini ko wirnde o, on jogii diina kan. Inna diina inda Allah Islam. Ko kan ɗon tun woni diina. Ko lutti kon fof hinaa diina kontetee, ko sirku. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala, si mo yewtude fii lislaamu on, o yewtataa fii diinaaji. Ko diina kan o wiyata. Inna diina, diina kan, anndi kan diina ɗon ko woota, ko anndaaka. E nda, en wattana yiili hay wano, e ko janngeten wano o khatmu. E khatmu on, khatmu arano on to de ara ko khatmuuji neeɓuɗi ɗin seeɗa. Ndey ɓe jannga khatmu on, ɓe naɓay ton haa e laawol. Woɓɓe faalee sansude ko winndunoo ɗon winndi kon. Woɓɓe faalee sansude ɗum. Tawale ko ko winndunoo kon woni ko selli kon. Ɓe faalee sansude e kalima mo o winndunoo on. Allahumma ansur man nasara diina. Naa ɗum o winndi? Wakhzul man khazalal muslimin. Kanko winnduɗo on khatmu on, ko ɗum o winndunoo ka. O inni, "Allahumma ansur man nasara diin." Allah wallu on walluɗo diina kan. Anndi diina kan ko hen ka? Ko woota pet. Ko lutti kon fof na diina. Ko kan tun woni diina kan. O wi'a non, "Allahumma ansur man nasara diin." Allah wallu walluɗo diina kan ko woota, ko kanka tun. Yimɓe ɓen non faale sansude, ɓe inna, "Allahumma ansur man nasara diina al islam." Hota. O windi ko selli, an hiɗa windude goɗɗum ngo. Hiɗa waɗɗiti a woola e goɗɗum ko, hiɗa ɗa satande mo. Satana mo hen ɗum, a annda. Siɗa annduno, a serbitatano. Allah wi, "Inna diina inda Allahi l islamu." Diina kan ko Allah ka woota pepet, wiyete kan l'islam. Kanko non o inni, "Allahumma ansur man nasara diin." Allah wallu walluɗo diina kan, an haɓɓitoɗa a inna ko diina l'islam. A sikka e diina goo no wooditina kanka. Yani en haɓɓitoto eɗen sellinde ko tawata no selli waali, wuugen non haa saɓɓito. Wuuga ɗon haa saɓɓito. Sa inna jooni a sergitoɗe ɗo, "Allahumma ansur man nasara diina l'islam." Haray a saɓɓiti, haray a jiiɓi no waaloy ɗon non. Kanko o inni, "Allahumma ansur man nasara diina." Ko ɗum ɗon selli, Allah wallu walluɗo diina, kanko woota. Sa inni ɗon diina l'islam, haray wawi wasi hokka no woodi arna kanko. Ko ɗum toujours si ɓe fuɗɗi janngude khatmu on, ɓe fuɗɗi haɓɓitagol, ɓe moƴƴintinay, tawa no kirɗi toon. Amo ɗuuɗa gandal, hiɗa haɓɓiti a sellinanay ko jon gandal ngal windi ko. Yani ko hata. Haray ɗum ɗon ko innira diina o ko digi fii yo kilase e konti ko waali ɗon kon, amma sina ɗum kontake diina ko sirku. Naam. Wonande ko lokete e mum wonki makko kin, wonki kin no loke goɗɗum, ko ɗum wiyete tatuuku, ko lokete, lonki kin ko ki faalete, ko ngaray ki loka ɗum, ki ki yiɗi. Naam. Wala juzafan. Ko wiyete juzafan ko ko hotta fuu, kala huunde nde hottiɗa, a annda haqiqa mayre, a hotti tun, ko ɗum wiyete juzaf. Ko ɗum waɗi wa si tawi woni ɗen jooni, a addi jooni sikeeri ɗa peesude ɗo ɗen maaro. Ɗum ɗon ko en ɗum wiyete koko peesa, par ce que a anndi ko kilo 1, maa ko kilo 2, maa ko kilo 10 ka. Sa addi tun a mooɓi mowre nden, ɗum ɗon Aarabuɓe enta juzaf. Fii hen ɗum a hotti. Mowre hiɗa waawi anndude ko kilo jelu woni ka mowre? A waawata anndude. Ko ɗum wiyete juzaf. Ko kala ko hotta, tawa a hottike a annda tigi tigi mum on, ko ɗum wiyete juzaf. Naam. ويحس من نفسه كذلك بعدم النهاية في شعوره ومطالبه. Naam. Kanko tigi so o miijitike, o so'i ka wonki makko, ko non o woni so'irde, o waawa e anndude, o faama, ɗum ɗo ko ni fewtiri. Naam. Kanko tun so jooɗike, o miijitike, o annda e neele, hinaa ni tun o ardi. O annday wonde ngu tagu yaaju ngu ɗo, mawnungu, tiiɗungu, naa ni tun ardi. O annday wonde e neele adduɗo mo on ɓayno ton, ko bee o hoota ka on kadi. O wata ardude ni tun, o lannira ni tun, o hootaali ka adduɗo mo on, on lanndoo mo ko on ɗum wannoɗaa ko mi addiri ma fii mum ko. Ko honno warrunoɗaa ko mi addiri ma fii mum ko. Kanko tun so jooɗike o miijitike, o taway Allah no woodi. Fitra makko on tun hollay mo wonde Allah no woodi. Boobo keccu ka o waali ɗon, ko immodata ko l'islam, ko waɗi o tagidano e mum ka muuluwal neene makko. Ka o muulaa ɗon ka nder teege neene makko, ko ɗon o tagida e diina kan. Ɗon o anndi Allah. So yalti noon ka aduna e nder ko o longinte kon, o longine noon ko wona Allah. Naam. Na alamin la yatanaha. E aduna mo lannata. Naam, e windere nde lannata. Naam. Sawwu on ko yiɗugol. Yiɗugol goɗɗum, giggol ngol wona ka ɓernde. Ɗum wiyete sawwu. Naam. Darsu on gasi, lanndotooɓe ɓen ka darsu si gasi, woɓɓe no mari ko lanndo ka ɓaawo darsu. Na? Saabi'iina ko yimɓe ooñiiɓe. Ooñiiɓe. Ko ɓen wiyetee saabi'iin. Ɓe jokkaali alyahuudi, ɓe jokkaali annasaara, kamɓe ɓe sinci laawol feere. Ɓen wiyetee saabi'iin. Ɓen kadi ko rewooɓe koode, sirku. Naam. Naam. Fitratallah, diina kan ko tagudi Allah. Ko wiyetee fitra, ko kala huunde nde tawata ko kencum mayre on. Si ko ɓiraaɗam ɗam ɓiraama ka yeyre, ɗam waɗaama ka ɓirdugal, fanni ɗam wattaa ka kosam ɗam fenndaa, ko fitra ɗam wiyetee. Ko kencan, ɓiraaɗam kencan ɗam. Jooni non, kala huunde nde tawata ko kencum mun ɗum tigi, ko ɗum wiyetee fitra. Jooni non, ko lislaamu on woni kencum neɗɗanke on, jillaaka, huunde jillaaka e makko tan. Ɓay non huunde jillaaka e makko, ko lislaamu on woni e makko. Ko tuma non goɗɗum nokkaa yaasi, sippaa e makko, iwa ko woni kon kencum, wonta hen, wonta ko jilli. Ko ɗum wiyetee fitra. Naam. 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 Ko wiyetee bii'a, ko ngurndan ɗan neɗɗanke wuuri e muuɗum ɗon, weeyo ngo wuuri e muuɗum ngon. Wano Konaakiri ɗoo jooni, innen, a bii'a Konaakiri on ko ɗum ɗoo. Fuuta, bii'a Fuuta on ko ɗum ɗoo. Sierra Leone ɗoo, bii'a Sierra Leone on ko ɗum ɗoo. Labiriya, bii'a Labiriya on ko ɗum ɗoo. Yaani bii'a ko ngurndan ɗan no wuuriraa non e weeyo leydi ndi woti woni e mum. Yaani ɗum ɗon waɗay batte e goɗɗo. Yaani jibinaaɗo Konaakiri, bii'a on waɗay batte e makko. Jibinaaɗo Fuuta, bii'a on waɗa batte e makko. Jibinaaɗo London, bii'a on waɗa batte e makko. Jibinaaɗo Italie, bii'a on waɗa batte e makko. Jibinaaɗo Makka, bii'a on waɗa batte e makko. Jooni non on ta'asiirul bii'a, yaani battingol ngurndan weeyo ngon ka ooti wuuri ɗon, ɗum ɗon waɗay batte e ooti. Kala neɗɗo ka o jibinaa ɗon, maa ka o ne'ii ɗon, ka o wuuri ɗon, waɗay batte e makko weeyo ngon no wuuriraa ɗon non. Ɗum wiyetee bii'a. Naam. Aywa. Naam. Goɗɗo lanndii o jombi sonnaajo. O accitii mo laabi tati. Gorko on non o nawni, alaa ko jogoo mo si wonaa, waawi mo jogaade si wonaa on sonnaajo ɗon. Jooni non sonnaajo on no ɗon, mo jogii gorko on ɗon. Kala ko gorko on waawaa waɗde, si wonaa debbo on wallitii mo. Ko honɗum woni ñaawoore nden e ɗum? Wo ko gorko acciti ɓeyngu mum derle tati. Wo jooni non o nawni, o nawyi. Wo huunde o waawataa gollude sinaa ko on debbo ɗon wallitii mo fii mum. Haray lislaamu on haccaaka no wawɗaa non, ko sari'a o wallini. Sari'a on, o wallini wonde at-talaaqu marrataani, cergal ko laabi ɗiɗi. O wi'i nokku goo, "Fa in tallaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayru." Si wootii seerii mo ɓaawo ɗiɗi on, on debbo dagitantaako mo haa gorko goo jomba mo, mo tawata naa kanko o accita, hara naa ko haldanaa. Hinaa pilan waɗaa, wonaa ƴoyre, wonaa fus. Jooni si gorko accitii ɓeyngu mum cerle tati, haray on debbo ɗon wonataa ɓeyngu makko tawo. Haray on ɗon ɗen wonii janano e makko. Janano e makko non waawataa ko mo dankaade, parce que ko janano e makko ka sariya. Ko wannoo mo kon ɓeyngu iwi, jooni naa o ɓeyngu, ko janano. So dankike on gorko, ko gorko janano o danki. Si debbo on dankike mo, ko debbo janano woni dankaade gorko on, parce que sariya on ko wakiɓunoo kon hakkunde maɓɓe huntaama lanni. Haali on debbo acci saaqitatin laaqiti, kala ko fasaami hocco o heɓoto. Yummiraawo ko woni yummiraawo o heɓay ko humana mo. Kiikalaajo kadi ko woni kiikalaajo o heɓay ko humana. Jooni organiser ton waɗugol du'a fii yimɓe amen ɓe waɗangol ɓe du'a. Jooni non, est-ce que ɗum ɗon no yaadi e ko l'islam lanndii kon? Mo kala ko naati ko majmu'a ton, ko roɗina men ton, yo Allah waɗu barke e meɗen, yo Allah hokku en ɗum ɗo, ɗum ɗo, yo Allah wallu en e ɗum ɗo, ɗum ɗo. Jooni non, est-ce que ɗum ɗon no yaadi e diina kan? Majmu'a ɗum ko ko ɓe waɗata ka téléphone ji maa ɓe waɗa e WhatsApp maa ɗum a? Du'agol no ɗaɓɓaa ka oti du'ii o e waqtu mo o du'ii o, kono innaaka ɓe sincen majmu'a, fii du'ondirangol tun. Ko hasii kon bid'aaji yolloto e ɗum, maa ɗum kooma boriiji, maa ɗum woɓɓe goo sikka awa si tawii naa e on programme ɗon haray du'a on marsataa. Du'ano julɗo siɗɗo maa ka wonɗaa woo e ka o woni woo. Katara non hara o alaa ɗon. Hara on sutondira, du'anoɗaa mo. Du'ano julɓe ɓen fow. Du'anoɗaa hoore maa, du'anoɗaa julɓe ɓen, du'anoɗaa siɓɓe maaɗa ɓen. Sergitaa du'aaji ɗin ka sergitirɗaa o. Kono du'a on wattaake konti mecce. Du'a wattaake mecce. Ko o groupe ɗo woni du'anaade en. Fii hen ko mecce waɗa. Hein? Naam. E ko programme yontere nde, no waɗa huunde kala ka ñande waɗetee. Naam. Wono si men mari waɗde yewtere diina, waɗu bayaana, ma jannugol Qur'an, ma jannugol matière ɗi ka diina, ma yewtugol ko honno men développirta quartier amen on, ma sous-préfecture amen on. Kono mbeɗa waɗi ñalaande kadi mo kala yo naatu ka nder ɗuma ɗon, wono heɗorta ɗum ɗo, o torono en Allah, yo Allah wallu en e fii. Ɗum ɗon ko dambugal udditiingal min non, fii du'a on. Ko dambugal udditiingal. Tonnganaaka saa'i toɗɗaaɗo si wonaa saa'iiji ka du'a jaabotoo ɗon. Wano ka tataɓal jemma sakkitora, e ɓaawo noddinaandu, e hakkunde e ɓaawo julde, e ko nanndi e muuɗum, ko ɗum ɗon tun toɗɗanaa waqtuuji. Ammaa yo enen en sincan hoore men waqtu on, ɗum ɗon sariinaaka, no udditi. Wota en fermu ko Allah udditi kon. Yani Allah no daali, yani Allah subhanahu wa ta'ala no sar'ini du'agol ngol e waqtuuji ɗin fow. Si tawi non jooni en haldi, en fotti ko o waqtu ɗo du'otoɗen, ko ɓee ɗo du'oto, ɗum ɗon haray en forman hoore men. Accen ko udditii kon no udditori ɗum non. Mo bee du'o ka woniri o. E waqtu mo sen janngi jooni en gaynii, ɗen waawi du'aade na ella. Sen juuli en gaynii, mo bee du'anto hoore muuɗum. Ɗum ɗon kadi na ella. En toɗɗataako kaariji yo du'o. Jamaa wonɓe kadi e nder misiide wootere, maa wonɓe e nder quartier gooto, maa ko nanndi e muuɗum, mo bee du'oto ka woniri, innataake ko bee waɗen organisation fii huunde kaari e huunde kaari, haa ɓen ɗon innitiree jogiiɓe mecce du'agol ngol. Ko heewi kon ɗum waɗay. Ko ɓee ɗoo ɗoo kippani en ɗaa on. Ka tummbondiraa o, ɓe dammbitee jooni, a, ɓee ɗoo kadi ɗoo no halfinanaa en ɗum ɗaa on. Ko e gonɓe de, a, Ceerno kaari, Ceerno kaari, ko hoore maɓɓe ko kaarijo, a, kamɓe ɗoo halfinɗen ɗuma on ɗaa. Tawi neeɓataa hay seeɗa, haray ɓe wattanaama addaneede saako e maaro fii halfinaaɓe. Halfinaaɓe ɓen ɗuma on ɗaa. Yani accen udditen dambugal ngal, ngal yaaja ka ngal woniri woo, mo bee du'ora ka woniri woo, du'ora no tawiri woo, e waqtu muuɗum on, Allah subhanahu wa ta'ala jaabinay, haray na en tonngu ko Allah welliti kon. Naam. Ko wowti janngol Alqur'aana on, e noone arano no ɓe wowti on, e ko wonaa janngeede jooni kon, ɓe waawaali ɗum ɗon. Misal wano Qaari'a, ko way wanno. Jooni non ɓe yeetaama ko yo daro e sukuun. Suka ɗum ɗon. Arabuuɓe ɓen, kamɓe ko e kowal ɓe darorta, ɓe immitora masal. Jooni non a anndi ko ɗum ɗon selli. So a ekkitike no ekkitornoɗaa non Alqaari'atu malqaari'atu, a ronkay janngude kadi Alqaari'atu malqaari'a. Wa ma adraka malqaari'a. Yawma yakunu nnaasu kal faraasil mabsuus. A ronkay wawde ɗum kadi? A ronkata. Ko an jannguɗoɗaa on hanki, ko an woni janngitude ɗum ɗo hannde. Ko ta haɓɓito tun wonde an ko ko janngunoɗaa ɗon a sansata. Qur'aana on ko e ɗemngal Aarabu ari. No ɓe ƴettirta non, ko ɓe ƴettiraa non, ko añuɗaa ɓe o. Ɓe janngiraa no ɓe janngirta non, parce que ko saliika, ko tagudi ɗemngal ngal, ɓe wowliraa non. So a inni jooni a wowlay Pular, ko ɓe wowlaa Pular. No Fulɓe wowlirta non, ɗum non ɓe wowliraa non. Hiɗa waawa non, hara na a Pullo few, yaha Fuuta, ekkitoɗaa Pular. Ka, hiɗa waawi waɗde. Kono non, ittay wonde ko Pular ngal nii, ittata Pular ngal ko kencal bee ara ko a ƴettu e juuɗe Fulɓe ɓen. Hiɗa jannga Alqur'aana haa waawa ɓuri Aarabuuɓe ɓen, maa jannga luga haa waawa ɓuri Aarabuuɓe ɓen. Kono non, ko e Aarabuuɓe ɓen lango on dampita bee jokkaa. Naam. Naktafi bi hada.